assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windare TV onon kala on calminama e mbadi koktidindi caggal calminali ko yettude mbajjiri rokka jaare haade jaare wara jaare en juule ɓurnade Windere nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu gawɗal meɗen en juurima Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu noon tigui kadi jureten ahlul baytu rasul en sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah tigui dokkuɗen kattande e bawal ha gartuɗen e émission meɗen joni min gari hande noon mboɗo sikki mo gaddanmi ono waɗetake présenté ko onon tigui jiyanto koye moɗon woni debbo pullo woni Korka Diallo konko tigui woni invité meɗen e émission meɗen joni min gari ala no batten en tottanmo tan o salmini bandiraɓe yeɓoɓe Windare TV. eyyi mi salmini dendagal bandiraɓe mi salmini yimɓe foof ha tengte fansajam mi salmini dendagal fansajam hay goto noon mi yejjitani kono noon tigui Korka Diallo ko adi foof duuɓi ma jeeɗiɗi ha e sappo e joyyi holto Korka Diallo wonno Korka Diallo beete ko janggannoɗo walla ko nananoɗo meccal walla Korka Diallo ko wañtan wonno e ligguey galle? eyyi min mi naati école seeɗa mi janggui seeɗa kono mi woɗɗoyani won noon guila miɗi woni suka min kam artisagal koye jiijamam tan woni to jiimi répétition mi yahat somi nani jimowo miɗi ñemtina ha Allah waɗi gonmi artiste. kono noon tigui Korka eɗen mbawi wiide machallah ka nanaɗo e milieu pular nde won noon adiɓe wadde mogo eɗen mbawi wiide ko heɓɓen jeeyaɗa holno ɗum arduno e ma sagal nde mbatta mogo nde holko wonno sababu o ha naɗɗa e mogo? eyyi wonno sababu o ɓe mbanno ko pengal Keur Massar pengal ngal ɗi wiye pengal Abou Diop joguino pengal ngal ko Samba Aissata Ba ne janggina min pular ne janggina min mogo ne janggina min gamri ko ɗon théâtre o ummi ha Allah waɗi producteur goto ari hen wiye Tafa Ndaw ko konko ƴetti min puɗɗi wadde hen mogo puɗɗorimi foof koye dewgal wawnere ɗon puɗɗimi wadde mogo ko ɗum puɗɗa wadde mogo puɗɗimi wadde mogo Korka Diallo holko dañɗa e mogo ko gandanɗa hoorema ɗum aɗa wawi teftade hen mbiya ko ɗum tigui dañmi e mogo holko ɗum woni? eyyi ko dañmi e mogo ko ne heewi sande saabu mogo mi dañi hen yiɗɓe mi dañi hen martaba mo ganduɗa martaba o ñifata ha aduna gasa saabu ko moƴƴere dañmi hen ko needi kollumi hen ɗum ɗon noon hokki kam martaba mawɗo ɗum gasata ha ala yawmi dine gasata ɗum gasata ala yawmi dine ko noon tigui kala ko jiiɗa manam meccal ngal jiiɗa foof ene waɗi hen caɗele hayso woni bellama nani hen e caɗele nani hen an holko mbawɗa wiide min ko ɗum wonno caɗele ma e sagal nde mbatta mogo? eyyi min caɗele me mogo heewani mi heewani yiiɗi hen caɗele so Allah saabu ko potmi wadde ko miɗi waɗa ɗum ha timma somi waɗi ha timmi so kasetam yalti dal ko beelamma kewmi hen dañde mais mi yiyani mi meeɗa hen dañde mettere so Allah meeɗa wadde a meeɗa dañde hen mettere? ala mi meeɗa dañde mettere e théâtre ko noon tigui holno jiruɗa hande mogoji joni ɗi mogo nden e mogoji joni machallah en ji waɗi avancé to batte image waɗi avancé to batte sranio e goɗɗum ko ganduɗa hande e mogoji men holno jiruɗa mogo hande o beete wonko foti ɓeydede hen walla wonko foti ustede hen? eyyi aɗa andi neɗɗo sa wuuri mogo a ɓooyi hen hande so mogo fawama tan an aɗa jogui ko mbatta hen critiqué mais noon critique o woni toujours pousse jomumen e soɗon mbaɗa toujours yoɓe ƴewat scénario ji ɗiɓe mbatta ɗi ɗum ɗon ko hunde ko tiiɗi par ce que aɗa andi enen leñol men wonko yiɗi wonko sali saabu enen ken hellifaɓe guilay ɓornugal ngal toujours ɓe jiiɗata ko seɗen ɓorno yen ɓornugal timmugal haala ka yo wonat haala moƴƴo saabu mogo yeɓoɓe ɗum ɓe aɗa yiya mawɗo jaaɗo mataw ha dañi duuɓi 60 ene yeeɓa mogo ɗum ɗon noon so jomum ne yeeɓa yataw ko yeeɓata ko sene yebde sukaɓe ko hirsinta ɗum ala hen ko ɗum tan mbasoyitomi bandiraɓeɓe yooɓe tinno hen. eywa joni a haalni min Tafa Ndaw liggotonoɗa hol fannu mo liggortono ɗon? est ce que aɗa wawi lernande en ɗon? eyyi fannu min liggortono kanko nde o ari koye nder pengal o haaldi koye mawɓe pengal mataw pengal Abou Diop somi ƴeewi ko minen ɓurno hen wonde sukaɓe min e Kumbali
e heddiɓe minen ɓurno hen wonde sukaɓe kala noon kanko ko haalde mawɓe ɓe minen ko hen min kedditi hen min kala ko halduno e mawɓe ɓe tan hen min kedditi mais banggal contrat walla goɗɗum min meeɗa waddude ɗum e makko min meeɗa waddude e makko banggal contrat kono on tinini han koye moɗon on ɗon saaha oɗon jirtuno hen koye moɗon en tant que Moguiyanke Monde Pulaar eyyi ene samori tan ko noon tan wawi wiyede ene samori saabu en tant que mogo sinno nden martaba mogo ne tottono mogo tawno minen hande min ɓuuri ɗo kono nden martaba mogo tottako mogo aɗa andi Moguiyanke a ala ménagére mo ganduɗa wiyata ko temps joɓeteɗa wona gonga tawde a ala ménagére biyo ko temps totteteɗa kamɓe ardiɓe mogo ɓe ganda ko woni mogo yimɓe koko naati hen tan mbawa hen dañde woni gueɗe artan mbaɗa tan sa paari tan gonɗa wuttema ko taw haydara dañani hen joni holko serndi mogo hanki e mogo hande saabu hanki aɗa tawano hande hay so tawi ko a wonani hen aɗa yiya aɗa daara holko serndi ɗum to batte dañal to batte avancement holko serndi so tawi aɗa wawi arande hen eyyi serndi ɗum joni so tawi a ana ari a sohli artiste o artiste o ko konko haaldata e producteur mum ko ɗum serni mogo hanki e mogo hande hande goto fof yeehi ko individuel fedde heewani de goto fof individuel yeehi hande sa sohli kam a noddi kam mi wima yoɓam naggam mi tourna ko ɗum nden on mbattano noon on ala nden minen min mbattano ɗum min mbattano ɗum minen ko par pelle tan wonno par pelle tan wonno par pelle non liggortono ɗon ko non min liggortono ko pengal ngal haaldata e producteur o yoɓa pengal ngal so yoɓi pengal ngal noon ko minen fof peccata ko noon tigui Korka Diallo oɗo saaha joni aɗa nana machallah e Monde Pulaar ko fati e mogo joni neɗɗo won holko foti wonde jooɓare muɗum en tant que baɗowo Moguiyanke o holko foti wonde jooɓare ma neɗɗo on ɗon woni debbo o e saabu en jii hen gueɗe kewɗe ne yalta hen holno neɗɗo foti siforade eyyi min kam artiste ɓe woni haalame mabɓe tan kamɓe dendagal Moguiyankoɓe rewɓe ɓe ko toujours yoɓe tinno e koɓe mbatta ko par ce que aɗan carriére debbo ene raɓɓiɗi wonko mbatta hen ha ala bou yimɓeɓe wodoto nawma dewgal ma weeɓata te carriére o ene raɓɓiɗi soɓe jii dewle yoɓe naat hen hatta saɗa yiɗi mogo aɗa wawi continude aɗa waɗa ko mbatta ko mais hatta taw aɗa resa carriére ma gasani min ko ɗum tan ñagotomi Moguiyankoɓe